Pinal TV yo tele min leñol meɗen pulaku ɗo fulɓe ngoni fuu yo gotum leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu duroɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu remoɓe leñol meɗen pulaku mi jowti jagotoɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu golloɓe leñol meɗen pulaku Pinal TV yo tele men leñol meɗen pulaku sakiraɓe bandiraɓe jam e mon kala ɗo mbawɗon tawede on fuu on jowtama oɗo morso Pinal TV télévision leydi meɗen saka leñol meɗen pulago. Aujourd'hui mercredi le 10 mars 2021 miɗen tawa Bamako Ñamakoro giɗo moɗon maabo moɗon Bokari Allah Demba maabo komo digisire ko jaali e bandiraɓe miɗo tawda e muɗum wona goto Hammadoun Amiri Bella saɗe mo yiwaru kañum nangi dande hoddu ndu e Ousmane Ali Yatara jeeyaɗo ɓuta fari makke kadi Jatu Ba bisimilla eɗen tawa Ñamakoro Pinal TV yo tele men leñol meɗen pulaku Pinal TV yo tele men leñol meɗen pulaku mi jowti fulɓe Mali fuu leñol meɗen pulaku Pinal TV yo tele men leñol meɗen pulaku ɗo fulɓe ngoni fuu yo gotum leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu duroɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu remoɓe leñol meɗen pulaku mi jowti jagotoɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu golloɓe leñol meɗen pulaku Pinal TV yo tele men leñol meɗen pulaku ko ardi fof ko salminde bandiraɓe en almami e maire e dendagal kadi bandiraɓe ardiɓe wonɓe ɗo e nder commune rural de Sero Diamane e ko weltare mawde hande wonde wonande men ken arɓe ɗo wiyete Nayela LAC Magui bon ko hande noon woni première fois men yettade ɗo bo ɗum ɗo fof kadi ko Allah e sababuji hande noon sababu mum ko TV Pinal mbiɗen garen jettoɗen ɗo jiyen bandiraɓe ganden kadi ko watte ɗo kono way ɗum noon en calmini bandiraɓe kala kadi bawnoɗo arde yettiɗo en ñaguima jomiraɗo joom paɗe bawɗo arde ni yo Allah newnon ɗum noon hoytoro noon kadi e dow jaam tawto e kadi bandiraɓe e jaam en beltima no fewi min mbitemi ko Yamoudou Bilal joɗimi ko Kaye ɗum noon noon fof on calminama on jettama on beltanama en calmini dendagal ardiɓe TV Pinal Hammadoun Haman Jam Umaru Yero ɓurɗo andirede Sakke Boni garam frère amin ana tawa ley studio oɗo morceau souvenir Pinal TV télé mo ɓiɓɓe leydi meɗen Mali poti e mum saka leñol meɗen pulago ɗo pullo woni fuu en jowti ɗum
yo télé men Leñol meɗen pulaku. Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. mi jowti fulɓe Mali fuu Leñol meɗen pulaku. Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. ɗo fulɓe ngoni fuu yo gotum Leñol meɗen pulaku. onon yettiyaɓu duroɓe Leñol meɗen pulaku. onon yettiyaɓu remoɓe Leñol meɗen pulaku. mi jowti jagotoɓe Leñol meɗen pulaku. Useni Ibrahima Useni Khalid Baydi Baydi mo mbimi o noon fayida ko on woni mami amen jaatirawo amen garɗo ɗo arde e jawɓe ari nokku ɗo wiyete Tigin on saaha wuuro amen ngo jooɗaki ngo ɗo wiyetego gurel ɓokki Nayela ko Tigin ngo immori mami amen gadiɗo arde ɗo e ndiɗo leydi o ha naati ngoɗo nduɗo wendu wiyetendu wendu Maggi o eyyi on wiyete ko Baydi Dikko Dieynaba Coumba Kadija ko on ari ɗo e on ko jubballo eyyi e nder hitande ko lawol gotol e nder hitande nde kadi koye nder lebbi tati min mbaɗata uddital ɗum ɗo caggal lebbi tati ɗi komo Allah wurni tawni awa ko arata caggal janvier tan février hono nduɗo lewru ndu gonɗen février walla mars nden min puɗɗoto golle min gona marché a faami avril mai juin le 15 juin tawan ndiyam fuɗɗima dillinde min awa min gimmito kadi min kotato galleji to nde wonno galleji ɗi jooɗi koto wuuro to eyyi ɗo ko Daka o wiyete lobbudu jundu awa andira kadi ko Maggi eyyi ɗum ɗon ne kadi ko gawirgal amen eyyi koko fooɗete awa howe ƴeŋtine minen noon hannde o nden kam ko wonno ko gubbi gonnoɗo ko gubbi ɗiɗi alhamdulillahi rabbil alamina Allah développement waɗi hen no feewi hande somi yiiɗi mi wima hakke gubbi sappo ha e quelque ene e weyndu he nden gubbi ɗiɗi pet gonnoɗo joguino gubbi ɗiɗi ko biyeteɗo Daouda Oumar Baydi on joguinoɗo gubbol e gubbol bosankoɓe somononkoɓe ɗiɗo gubbi gonnoɗo caggal muɗum galle jaaɓe biyeteɗo Alpha Mama Ndiaye onne kadi waɗi gubbol caggal muɗum a faami biyeteɗo Babani waɗi gubbol caggal muɗum biyeteɗo Ablaye Sebou waɗi gubbol caggal muɗum kadi ni toptodiri ha yetti minen goni sakkitiɓe Demba Ndiaye en a faami on ko miñum Bogel Ndiaye on jeeygol ɗo gubbol poɗagol ɗo joni ngol on jeeygol Bogel Alpha o noon yo Allah yurmo ɗum yaafo ɓe kalmi ɗo ɓe fof enen jetta Allah yo Allah yurmo ɗumen yaafo eyyi wuuri hen hande tan mawɗo tawaɗo nden o ko baabi amen goto ɗo ne wiye Demba Ndiaye eyyi on kadi soko min donkano on jaano ha jiidoni makko ko nafoore gubbol min jii hen ko heewi nde wonno hande ɗannungal satti ɗo wuure satti laddeji ɗi kala baɗɗo gubbol so tawi woni sukaɓe maɗa ko wayno ɗanninoɓe walla ɓe keɓani ɗannade walla jangguɓe ɓe keɓani diplôme a faami ene mbawi wurde hen enen foof enen mbawi wurde hen tawa alhamdulillahi rabbil alamina Allah lebbi tati ɗi amin keɓa kono ñaama min lebbi sappo e ɗiɗɗi e nder lebbi tati ɗi min gollata ɗi amin jettiri ɗum Allah lebbi tati min gollata gubbol ngol jeenayi ɗi ha kadi ndemowo rema gollowo golle goɗɗe golla kono noon kala kay darinoɗo kay lebbi tati ɗi so wona ko wendu ɗemno futorade min ko ala lebbi tati ɗi kay kala nde ƴeŋɗa a heɓan kaɗa ñaama ha mo Allah tawni kay inchallah eyyi taw kadi gueɗeji ma fof kaɗa wawi wadde hen amin jettiri ɗum Allah no fewi eyyi waɗi noon de nokku o wona nokku jaajƴo kadi nokku o kadi wona nokku garoteɗo liɗɗi koɗi toujours liɗɗi natata ɗo henna ko mois de juin mo mbimami o juillet ha août lingu wonta nadde so wona gonnoɗo e makko joni noon somin continue no fodde lebbi jeeɗiɗi en lebbi jeetati en amin gawa tan liɗɗi ne mbawi gasde taw kadi awa nden kadi addanta min kadi caɗele mawɗe gasi ko fawru lebbi tati tan min gollata min jaaha kadi awa amin jogui gawirɗi goɗɗi amin keɓay ɗi dépense ji amen kono gubbol kay ƴeŋnete ha laaɓa ceerno eyyi tan gubbol min ƴeŋ eyyi min ƴeŋan ɗum heddo teniji en e ko nandi hen e doliŋaji en e awoɓe sukaji en awoɓe ne gandi ɗum eyyi ɗum min mbaɗata eyyi gonɗo hen wona kewɗe no fewi premiére caɗele amen foof taw
e nokku o amin golla e makko amin keɓa heen liɗɗi ɗi ngannduɗaa sinno ko wallindireede hay lebbi 12 sakket ɗi hay lebbi 12 sakket ɗi liɗɗi ɗi ne mbaawi waɗde ɗum protégé kono noon eɗen jetta Allah kala ko min keɓaani yeeyde heen kecco walla min njoorni ɗon tan min njeeyi awa wawata ɓoyde e juuɗe amin caɗeele amen ko ɗum yeeyirde eno liingu mardete taw ngu yawata bonde kon ko wayno kuukon natata heen ene ñaama ɗum e bonna walla mbaɗa ɗum ko wayno frigonette no tubakoɓe mbirata taw ene ɓooya ɗon taw ñolaani ko ɗen woni caɗeele amen garani eyyi deuxiémement sa'ande liingu natata ɗo nde nomin jiɗiri ni min keɓirani noon taw e fawade awa gande e peeje baɗaɗe hakkude amen e maayo manggo ngo eyyi joni noon ko wayno barasuji en ene hakkude amen e maayo manggo ngo tuma nde liingu ngu yiiɗi yettade min de ngu heɓata eyyi ngu heɓata eyyi so Allah walli min noon ƴiwole mawɗe mbaɗi ha weyndu amen ndu ndiyam muɗum ɗam fawtima e dow ndiyam kirguɗam liingu ngu wawa ɓennude ko waɗa yeeso muɗum ko eyyi ay hikka joni eɗen jetta Allah waɗi no waktu nde wonno ndiyam ɗam ne heewi waɗi sababu ha liingu ngu ngabbi law ɗum waɗi hikka kala gawɗo hikka kam ene andi hikka kam affaire nde sensi seeɗa alhamdulillah min jettiri ɗum kadi Allah eyyi min kam mbiyammi tan joni yimɓeɓe min jetti Allah e garal moɗon ɗo nde wonno onon kadi kon saftoɓe gueɗe cuuɗiɗe ɗe yimɓe gandano min jettiri ɗum Allah kono ɗo onon kay on jii on gonani min kadi témoin kadi ma on mbaw kadi hollude yimɓeɓe yoɓe gandu 60 kilométre hakkude weyndu lac Maguindu e Kaay kala dariɗo Kaay wi Nayela ko directement date o kadi ha kadi so Allah tawni en wurni en tawni en ha kadi date o sone waɗe mamin mbaɗ ɗum jense taw ene waɗe e média taw ko international foof ne wawa humpitade nde wonno amin jiiɗi yimɓeɓe foof gara notto ɗum ɗo awa ko fina tawa amin no go'o awa kadi ko hunde wande nafoore eɗen jettiri ɗum kadi Allah gubbi ɗi joni ñalawma garano mi sikki wonko jiiɗon hen ɗo kala ko ƴeeŋi caggal cakuleje koko sakkete ne rokke jama garɗo o immotoɓe gure goɗɗe immotoɓe ɗo liɗɗi ngala immotoɓe ɗo jiyata lingu so wona gimmiɗo ɗo oɗo ñalawma min mbaɗimo ñalawma tan kala garɗo ene hokke nawa cakkude mum heddo noon saɗa jogui ujunere ma wonde walla temedere ma wonde aɗa wawi sodde mbatta hen e oɗo ñalawma ɓamira ɗum e caggal oɗo ñalawma noon hakadin e neɗɗo wawi arde ni heeɓa cakkude kono noon ɓuuri fewdade tan hakadin ɓaade tan ñalawma garanowo ɓenni ko garowo sodde tan hakadi noon ne wawi rokkorede cakkude kono hande kam alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko ɓuuri golle hewde golle ko sadaka tan min mbaɗata ɗum kadi min tawri mawɓe Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku mi jowti fulɓe Mali fuu leñol meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku ɗo fulɓe ngoni fuu yo gotum leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu duroɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu remoɓe leñol meɗen pulaku mi jowti jagotoɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu golloɓe leñol meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku sakiraɓe bandiraɓe jam e mon kala ɗo mbawɗon tawede on fuu on jowtama oɗo morso Pinal TV télévision leydi meɗen saka leñol meɗen pulago aujourd'hui mercredi le 10 mars 2021 miɗen tawa Bamako Ñamakoro giɗo moɗon maabo moɗon Bokari Allah Demba maabo Konngol
jaali e bandiraɓe miɗo tawda e muɗum wona goto hammadoun amiri bela saɗe mo yiwaru kañum nangi dande hoddu ndu e ousmane ali yatara jeeyaɗo ɓuta fari makke kadi jattu ba bisimilla eɗen tawa ñama koro Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. mi jowti fulɓe mali fou Leñol meɗen pulaku. Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. ɗo fulɓe goni fou yo gotum Leñol meɗen pulaku. onon yettiya buduroɓe Leñol meɗen pulaku. onon yettiya buremoɓe Leñol meɗen pulaku. eyyi ko alsan alpha mamadou amadou moussa yero hamman pate lamba yasine jeeyaɓe to sénégal jooɗiɓe ɗo e nder leydi mali eyyi haalanno ɗo ko kawam ko cuballam kadi ko yarimayam kadi ko sehlam wiyama ibrahima ouseyni kalidou baydidi ko dieynaba alassane yarimayam mo yarani deɓele baccani balamaje butani rimbere gorko magui samba e joyan sukki sumani sukkande pobi wiltande baroɗe magui sumi ko ɓawli wilti ko ɓawli darimane ñama hawani mo yarimayam mi tugga ngawɗe ngayango sawjere moja damrame gando mayo ɓami mayo keɗoɗi alsan alpha o sardano arbano yamilano simalan funnangue hirnangue ala ɗo mi walani mi waale magui samba mi tawi ɗon ibrahima ouseyni kalidou baydi dikko dieynaba alassane samba sogundu yarimayam wat hen dande seeɗa tolimama Demba aɗa yimde min e salade beeli jowiɗo ɗi jowanno beeli jowe sukaduma jiɗaɗo bobo joom jamanu beeli jowe mbiɗa senga kalace gorbal ne wuuɓo kalace ne ndimbo mi yeeƴo jellam min mbiɗa saalo beeli jowe min ibrahima ouseyni kalidou baydi dikko dieynaba coumba kadesa sa ƴetti wande maɗa faymayo aɗa wiya buutoji ɗi ñaatoji ɗi ñakkatoji ɗi ɓoloji ɗi ɓolo kondoji samba salamu dumet jokku seeɗa e ko alsan yimiɗo jaabiɗo kondom manam on innirama mamoyam o wiyete ibrahim kalidou baydi dikko dieynaba alassane yarimayam mo yarani deɓele baccani baramaje butani rimbere itaramne kawoyam o wiyete mbay ɗo magui samba en joyan sukki sumani sukkanta bobi wiltanta baroɗe maggi sumi ko ɓawli wilti ko ɓawli dari mene ñama hawanima yarimayam mo yarani deɓele dewo gorko maggi samba en joyan mi mema sewgoy o ñiigo damare gudama dankay ŋurali to wudduru lewe jayɓe wuddu guesel maje dankel tamaroje toon gulle puɗi gawa kambilji mbaɗi jomboji gaari wula e dooma mi mema to fundangue fuɗirde nangue to makka fine juule duwe jaabe salmine wonde powal juuli hoori luggi kuruse dande ɗo nde ɓoti kolota ko baboyam tolimama Demba ana yimde min e salade beeli jowiɗo ɗi jawanno beeli jowi Mamadou Oumar Binta Sadio ken boule Samba yero dado Boubou Racine Sambukari yelle Boubou beeli jowiɗo ɗi jawanno beeli jowi Mamadou Oumar Binta Sadio ken boule Samba yero dado Boubou Racine Sambukari yello Boubou sa ƴetti kalale maɗa ɗe faymayo awiɗa wiya sire ko min jeeyi irte ko min jeeyi liifi laafa samwel lef so tawi woni a fandima maayo mbiya bisimillahi guppu nangiri guppu tabore teeba biti konkon terewal haati ko mullahi allah yimi gorbal minomi gorbal kuttowo ala so wona lamɗo allah oli mama donde ali bajel barama ala senden beeli jowiɗo jowanno ɗi jowe ibrahima kalidou baydi dikko dieynaba alassane samba sugoni yarimaya mo yarani deɓele baccani balamaje butani rimbere
yari mayam yalla yawor mime masewgo yo ñigo to damare ngudama denkay ngurali to wuddunu lewe jaaɓe wuddu gesel maje denkel tamaroje mime masewgo yo ñigo yari mayam mo yarani deɓere baccani balamaji soko woni garɗon ɗo ko darde cuɓalago bisimilla moɗon soko garɗon ko darde liɗɗi bisimilla moɗon lingude magi samba en joyan sukki sumani sukkande poɓe wiltande baro Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku mi jowti fulɓe mali fou leñol meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku ɗo fulɓe goni fou yo gotum leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu duroɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu remoɓe leñol meɗen pulaku mi jowti jagotoɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu golloɓe leñol meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku sakiraɓe bandiraɓe jam e mon kala ɗo mbawɗon tawede on fuu on jowtama oɗo morso Pinal TV télévision leydi meɗen saka leñol meɗen pulago aujourd'hui mercredi le 10 mars 2021 miɗen tawa Bamako Ñamakoro giɗo moɗon maabo moɗon Bokari Allah Demba maabo komo Adrisire ko jaali e bandiraɓe miɗo tawda e muɗum wona goto Hammadoun Amiri Bela saɗe mo yiwaru kañum nangi dande hoddu ndu e Ousmane Ali Yatara jeeyaɗo ɓuta fari makke kadi Jatuba bisimilla eɗen tawa Ñamakoro Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku mi jowti fulɓe mali fou leñol meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñol meɗen pulaku ɗo fulɓe goni fou yo gotum leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu duroɓe leñol meɗen pulaku onon yettiyaɓu remoɓe leñol meɗen pulaku mi jowti bandiraɓe ko adi fof on calminama on juurama kadi on beltanama kadi hande weltare waɗi en gada beño nde tawno hande ko hitande ujunnaji ɗiɗi mataw e nogas e tati e kadi ko lewru tataɓuru ene ñalli nogas kadi ko hande woni lawol garanol Yaya Mody Bilali Coumba Dadde arde ɗo e Magui Samba e Joyan sukki sumani belal pulal teddi wawi ñagoto ɓe bolumi jewtata aynaɓe o tawi ɗo tañiraɓe baydi dikko Dieynaba Coumba Kadeysa kono ko tañiraɓe baydi Alassane Samba Sukundu Elbele Keri Boucar Kele Make Lambal woɗɓe subalɓe yontaɓe ɓe ene tello e maaje hene puusa laaɗe ɗe ene jaltini liɗɗi mawɗi ene dokka e bandiraɓe kadi gorko jawdalle Birama Sowo Oura Guelaji Alfaka e Mamoudou Demba eri haɗa kartaji bagui newi neli aɗa conni jaɓe mbaɗe mbatton mbaldani ñamani caɓe jillo mbaɗa mbuɗum wonna kuccita funnani ko nelantaki o wiyete Yaya Mody Bilali Mody Coumba Dadde ko cewguel yoɗo golle kadi ko jikke leydi ko jikke wuuro ko jikke galle ko jikke fedde ko jikke ñamakalaji ñagotoɓe kadi ko gorko pulmo mbiyata jaalal leñol
kadi ko gorko pullo ɓi inne ande mo wona ɓi inne ande gorko pullo kadi ñamminowo heyɗuɓe koltinowo holɓe duusowo hoɓɓe mo bonnani kay sambal ha moƴƴe ngari heewa ƴogoɓe bonnani ga e leydi Jombuko nokku wiyete Magui Samba e Njoyan hande alhamdulillahi rabbil alamin Allah en dardima ɗo e ɓiɓɓe fulɓe yaroɓe keddam wiyoɓe mbimami wajibu noon kalede hunde yimɓeɓe nana e Yaya Modi Bilali subalɓe mbima bisimilla e Magui funnage hirnage sahale ɓaleri e cengɗe Allah ɗe nayyi ɓe mbima bisimilla mari milla a ari ɗo ɓe jinno yidema guila hanki tawi hande arani eɗen darodi ɗo noon e Alassane Daoud Oumar Bayde Dikko Dieynaba Coumba Kadisa ko gorko cubballo kadi jontaɗo e wondude Jara Adam Mamoudou noddire kolaɗo kuuɓal ko minen ɓeɗo darodi ɗo e Yaya Modi Bilali Coumba Dadde gorko pullo mo mbiyammi jeje holla birɗe felle riwo cuuɗi ko dono ndi wuranayi paynore aynaɓe toggele boƴe ndeni bawa samba yoli gatara binte koli jaaƴe joom bambode jamdi firata towata moƴata majjata wujjatake o wan bisi domel boy bali gorko pullo joom golle balle o pullo mo jiibi jaaba golle ɗum ɓirdam calude kaɗo umel dono woyta kosam dañe pullo mo daɗa kay daɗi kono daɗa kay dambi daɗa kay idi gulle daaɗe ñaara jamale gulle daaɗe ñaara ɗi garta dase dane jam hakkude sallifani e lasara watta min mbiyamo pullo waɗɗo min koolo kono ko jippo fundu daro jooɗo elkitare naale jengge fe buguje hejje lummi laana e leydi bongo sama yara koɓe yara kolce gaydimaji hande weltare waɗi sanne ɗum noon mi salmini on o ko guiɗo mon sehil mon guiɗo fulɓe kala si Amadou Idrissa ɓuuri lollirno ko domel boy baali ɗo e leydi Mali Maladi Baali nokko wiye Magui Samba Njoyan mi weltaram e gargol ɗo Pinal TV ko weltare nde fawi ko e Pinal TV dari ko darde ɓamtude pulago neɗɗo dariɗo darde ɓamtude pulago noon so fulɓe wiyoɓe mbimi jiiɗum ne poti weltade onon darde mon e golle mon e golwole mon e pulago o yimɓeɓe tini saabu alhamdulillahi rabbil alamin Allah ko wayno hande sa naati Bamako a tawano Ousso Sabar gorko pullo gollirowo mbimami gollirani tubakire o yantide e moɗon bo so tawi on ndendi kadi on tawtimi ga e leydi Jombuko ko kilo sukara yana faanu jumri wona weele ko welele wiyete ko ɓamtu toon pular ko noon miɗen ñaagi Allah yo Allah ɓamtu on eyyi wasiyam e pulago ko yo pulago tinno nangodira yo pulago tinno hodda yo pulago tinno teddodira jogo gueɗal goto fof jogono bandum gueɗal jogono bandum yidde jogono bandum jurum mbaɗa banda o woni an woni banda o so yimɓe koɗiri noon tan jawodirta kutodirta ɗum noon eɗen ñaagui Allah yo Allah rokku pulago jaggodirde so jaggodiri kadi yo hot so hoɗi kadi yo janggin yo as boyli yo tinno kadi watta haqqille e bandiraɓe kala ko neɗɗo jagge aduna jaggol leñol mum ɓuuri no mbatta ha daña janoni sawi noon tan daña banda ɗum no yo pulago tinno nangodira enen nangodirno kono tinno ɗen ɓeyden saabu sen ɓeydi mataw ɓeydat kono ustata ɗum noon yo Allah rokku en haqqillaji moƴƴi rokka en jaggodirde e yurmodirde e yiɗodirde sago Allah sago Pinal TV yo télé men leñoru meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñoru meɗen pulaku mi jowti fulɓe Mali fou leñoru meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñoru meɗen pulaku ɗo fulɓe ngoni fou yo gotum leñoru meɗen pulaku onon yettiya ɓuɗuroɓe leñoru meɗen pulaku onon yettiya ɓuremoɓe leñoru meɗen pulaku mi jowti jagotoɓe leñoru meɗen pulaku onon yettiya ɓugolloɓe leñoru meɗen pulaku Pinal TV yo télé men leñoru meɗen pulaku sakiraɓe bandiraɓe jam e mon kala ɗo mbawɗon tawede on fuu on jowtama oɗo morso Pinal TV télévision leydi meɗen saka leñol meɗen pulago aujourd'hui mercredi le 10 mars 2021 miɗen tawa Bamako Ñamakoro giɗo moɗon maabo moɗon Bokari Allah e Demba maabo komo gadisire ko jaali e bandiraɓe miɗo tawda e muɗum wona goto Hammadoun Amiri Bella saɗe mo yiwaru kañum nangi dande hoddu ndu
e Ousmane Ali Yatara jeeyaɗo ɓuta Farimaké. Khadijatou Ba bisimilla eɗen tawa ñama koro Pinal TV yo télé men Lenyoru meren pulaku. Pinal TV yo télé men Lenyoru meren pulaku. mi jowti fulɓe Mali fou Lenyoru meren pulaku. Pinal TV yo télé men Lenyoru meren pulaku. ɗo fulɓe ngoni fou yo gotum Lenyoru meren pulaku. onon yettiya buduroɓe Lenyoru meren pulaku. onon yettiya buremoɓe Lenyoru meren pulaku. ko min hannde woni mawɗo wonɗo kamɓe sukaaɓe wonɓe Daka ɗo magiɗoɓe hannde ko min woni mawɗo maɓɓe mi weltima heen weltade ala kaddi magi noon ko jimmi haalde seeɗa ko titre moɓɓe mbanno weenu ndu mawɓe men ne ngari ɗo on saha ndu heewi gabi sanne on saha ɓe nangi ngabu goto ɓe coodi ɗum korɗo on korɗo wiyete ko ma bongel on defanno hitande galle amen nde baydi dikko on woni jaati amen minen foof oɗon noon jeeya ko ɗo wiyete wudduru on ko toon immi Sénégal wudduru Sénégal a faami kanko gimmiɗo wudduru o mamiraɓe ɓe joyo tan kalnamɓe mamiraɗo garano o kecciɗo kamɓe fof worɓe on ɗon wiyete ko Oumar Baydi Huseyni Baydi woni mamam jibini babam aw rewi hen ko Sambaldu Baydi oɗon jibini nenam mimi foof komi Baydi a faami bon rewi hen ko Kaldu Baydi rewi hen ko Sebu Baydi ɓeɗo worɓe joyo e bandumen rewɓe goni garɓe kamɓe goni ɗo ɓe jibina ga joni noon nde ɓe jeeyi han mbaɗi galle o ha ñiiɓi ɗum woni nde kalanmaɓe ko kewi mawdiraɗo o yamiriɓe nde ɓe jeeyi ɓe nangi ɓe ngabu ɓe gaddi ɓe coodi ɓe jeeyi ngabu o ɓe coodi ɗum korɗo ɗum woni titre mabɓe nde haala mabɓe ne haale foof ɗum ɗon ene hani haale hen ɓe gati ene waɗi gartam gati ko hunde hinde kadi ko hunde wadde dalilu a faami awa saago Allah saago mi junnaki e haala tigui rigui weyndu ndu joni natti wadde gabi e ndu waɗanno gabi e ndu waɗa noodi ɗi joni gotel gotel ne ara kono gabi ɗi noon natti arde nde wonno weyndu ndu ko gollandu mawɓe ɓe mbi ko kamɓe nde ɓe gollata weyndu ndu nde paye golde golle weyndu ndu ɓe mbi ko kala ko ganduɗa ene bonna so ari woto ñiiɓɗo yo hoot ɗum ɗon Allah jabaniɓe ɗum ha hande hunde fof kane bonna ko imme maaji mawɗe walla ari naati joli weyndu so saha ay goto tan so woni ɗo dumunna rutoto yaha lawol mum wonta artu hanka sen noodi ɗine kadi on zalika ko noon awa mi salmini on mi weltanima on mi weltanima dendagal ɗo kala radio mom woni heeɗe amin calmina min dar télé mo wona heeɗe awa min calmina ɗumen amin daara jammaɓe amin ñaagui Allah ɓe gona jaam minen noon komin hakkude komin fecciɓe gati fuutan komin fuuta dole amen tan ko fuuta par ce que min mamam wiyete ko Banta Sarr jeeya ko Bow Samba e Gudini Maayo on ko toon jeeya nenam yummun en jeeya ko Fondeli Man on jibini yummun nenamen Asad Houya Alhammadi eyyi sago Allah sago moɗon Pinal TV yo télé men Lenyoru meren pulaku. Pinal TV yo télé men Lenyoru meren pulaku. mi jowti fulɓe Mali fou Lenyoru meren pulaku. Pinal TV yo télé men Lenyoru meren pulaku. ɗo fulɓe ngoni fou yo gotum Lenyoru meren pulaku. onon yettiya buduroɓe Lenyoru meren pulaku. onon yettiya buremoɓe Lenyoru meren pulaku. mi jowti jagotoɓe Lenyoru meren pulaku.
pulaku. onon yettiyabu golloɓe Leñol meɗen pulaku. Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. sakiraɓe bandiraɓe jam e mon kala ɗo mbawɗon tawede on fuu on jowtama oɗo morso Pinal TV télévision leydi meɗen saka leñol meɗen pulaku. Aujourd'hui mercredi le 10 mars 2021 miɗen tawa Bamako Ñamakoro giɗo moɗon maabo moɗon Bokari Allah e Demba maabo komo digisire ko jaali e bandiraɓe miɗo tawda e muɗum wona goto Hammadoun Amiri Bela saɗe mo yiwaru kañum nangi dande hoddu ndu e Ousmane Ali Yatara jeeyaɗo ɓuta fari makke kadi Jatu Ba bisimilla eɗen tawa Ñamakoro Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. mi jowti fulɓe Mali fuu Leñol meɗen pulaku. Pinal TV yo télé men Leñol meɗen pulaku. ɗo fulɓe ngoni fuu yo gotum Leñol meɗen pulaku. onon yettiyabu duroɓe Leñol meɗen pulaku. onon yettiyabu remoɓe Leñol meɗen pulaku. mi jowti jagotoɓe Leñol meɗen pulaku. onon yettiyabu golloɓe Leñol meɗen pulaku. Pinal TV